no Hammar so gonɗen koye Napoli en jaɓɓima ɗo ceerno Amadou Tidiani ceerno Djiba Khalifa Bambilor an woni ɗo gollottoɗo e bandiraɓe wonɓe ɗo ɓe omo wonde sehil makko Seydina Madione Thiaw Laye ne huccodiri haalirde Agname Ɓamde Pulago Agname Yoroyaɓe e Bambilor TV e Bambilor FM e wondude Safina FM e gosoraɗo serata e lawde haalirde Agname e fofof joni noon tigui tan min jiiɗi wiide ko holko mbawɗa famminde min seeɗa no ceerno o jaɓɓata ɗo e Napoli e holko woni yeeso meɗen so Allah jaaɓi. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mi salmini goto fof inde mum e yettode mum kono no mbiɗa ɗum tan ceerno Ibrahima Kane no mbiɗen ko Hammad Sow kadi mon ga président catal AFI Napoli eyyi machallah hande délégation ummiɗo commande ceerno Amadou Ba Khalifa Bambilor e accompagné kadi e Seydina Madione Thiaw Laye ɓe gari ɗo min mbimen kadi bisimilla et machallah ɓe gari gagguil subaka et puis ils seront là du 6 jusqu'au 13 et machallah ko gami mbaɗat gammu mawɗo inchallah le samedi 8 avec toute la communauté sénégalaise somi ummini toon kadi inchallah mamin jaa kadi yewde les autorités à Cepriano et puis ko ɓuri en welde kadi pour la première fois ceerno araga darono amen probléme uji amen sur l'immigration woni ma alga inchallah lundi ma hawro avec le directeur de l'office de l'immigration ganda pour caddede sénégalais mais wona tan sénégalais parce que ceerno Amadou Ba Khalifa Bambilor il représente l'Afrique donc il sera là aussi pour tous les problèmes des immigrés africains inchallah pour le lundi ɗum tagi inchallah mono min pat ceerno Hammad beele hoɓɓe ɓe foof ne goni ɗo gotum walla waɗi ko ɓe ko fulɓe ɓe ko jolfuɓe ɓe ko sernaɓe walla mbete koto gotum ɗo e Napoli machallah ko heewi ko woni ko Sénégal woni ɗo ga ya communauté mouride ñasen comment dire tidiankoɓe mais homo hawri tan hande ceerno halifa o nen ɗo min wona halifa fulɓe ko halifa pour tout le monde ga on est unique ɗum jogui probléme tan ko minen foof e gammu kadi gammo ko yimɓe foof darde hen pour kadi yagnude ñalamo seydina Mamadou sallallahu alaihi wasallam e yeeso ceerno halifa Bambilor nde hikka kam machallah gammu amen kam ma ala dawme tigui caggal ko Ibrahima Kane katante leñol haaldata e ma holno fedde fulɓe wurdi ɗo fedde fulɓe Italie machallah par ce que hande fedde fulɓe Italie min jogui ga ko wiyete ko AFI association des fulɓe Italie Italie fof min goni plus de 2855 membres section de catti tan Italie min jogui sappo jeeɗiɗi nokku fof min jogui catal Napoli catal fulɓe ɓe e ko ɓuri en welde sur le plan social hoɓe jaggi hoɓe tinni hande so neɗɗo ñaagata Allah so sankima so sankirama debbo mum ɗum fof ko fulɓe ɗe jogui biye mum ya a Sénégal koto halpular yalataka min ƴettata min nawa min kuppa biye so neɗɗo sellani minin totta ɗum kalis ha o seɓor donc ga sur le plan social koɗum jagguidiri et même sur le plan religieux ceerno so ari ga ko minen foof jaɓɓere machallah e association tigui ceerno Hammad mi yi e nder to gollotoɗa ɗo ene waɗi tengade ene waɗi Afrique ene waɗi gueɗe kewɗe ɗo e Napoli leydi tubakoɓe holko addanma wadde ɗum eyyi min ko mbiyatmi tan mi yiɗata ko to jaami tan mi hollude kadi culture amen wona tan sa woni tubakoɓe puisque min ya un mot ganduɗa mi jaɓata ɗo woni intégré min mi watta intégré min mi waɗat échangé min tubaka mi arata mi waɗ intégré kadi o jangguinat kam mi jangguin ɗum gano mi yiɗi ɗum hollude tan Afrique et culture amen haalpular comme mbiyatmi toujours ma philosophie je vis en Europe mais je dors en Afrique est-ce que bon hol erago dokkata yimɓe wonɓe caggal leydi haadi woni hikka titonde yewtere titonde jillu ceerno Amadou Tidiani ceerno Djiba Khalifa Bambilor wiyete ko diplomatie religieuse service de la diaspora la tournée européenne ko janggo inchallah ko fuɗɗoto nen ga programme mum inchallah yaaji no feewi e kadi il y a une disponibilité
te hannde somin jooɗi hannde du 7 au 13 fof nen nder liggéey fof nen nder e kadi il est disponible moi c'est sa disponibilité e almuɓe ɗen a sikkata ko ceerno mais ceerno mbaɗoɗa hen joguiɗo ONG Alphonse Wanna Diaty e ko baɗono ma ni cadre hono ma intellectuel baɗono ma holno jiirata ceerno baɗo ni machallah foti o joguino hannde Sénégal walla comment dirais nos représentants africains dañi genre culture comme comment dire nos marabouts je pense hannde Afrique ma ya yeeso vraiment ma ya yeeso par ce que min e hooram personnellement wona ko ngal min affaire ceernagal mi anndani hen haydara mais kimin gandinir depuis 2 ans vraiment ko wiyete ko mi tarbiwu e yeeso mum machallah jarama oɗo ko ceerno Hammat Sow gardiɗo ɗo hen fedde fulɓe Italie ɗo e Napoli bandiraɓe Italie naaɓe jaɓɓima en guila Roma ha ɗo e Napoli sikki ala golle kewɗe nana e yeeso meɗen wondude ceerno Hammat Tidiane ceerno Djiba Khalifa Bambilor e jaadiɗo muɗum Seydina Madione Thiaw Laye ɗum noon ko musidɗo moon Ibrahima Oumar Kane katante leñol mo Agname Yerayaɓe ɗo e gollordu ceerno Hammat Sow e nder leydi Italie ɗum noon bandiraɓe tedduɓe gande golle ɗe kaɗan tan Bambilor e Fouta